alhamdulillah. Assalamu alaikum bandiraɓe daro min ɗo Winndere-tv mi sammini go fof inde mum yettode muɗum ko min Aissata Coulibaly debbo Mouhamadou Hunare ade waɗan ɗon ɗo émission mon fodde ɗo e Winndere-tv mi sammini mawniraguelam Ummi Siba mi sammini mo no fewi wawa lomtade noon kono ganmi ko etade pour waddude bandiraɓe émission e émission meɗen hande ko Ñoore enen fof eɗen gandi kam Ñoore moƴƴani te hande ɗum heewi ɗo e leydi meɗen he wona Sénégal tan ko ɗum heewi ɗo e monde he surtout enen rewɓe Ñoore moƴƴani Ñoore moƴƴani Ñoore koko harmi ko adi fof ko Allah harmini Ñoore sibu ɗum Ñoore sala ñoho neɗɗo wonno kala jiime tew muɗum ni jiiba ala ñaama ɗum ko noon Ñoore waya ɗum non waɗi ndentoɗen Ñoore won yimɓe ɓe ganduɗa hayso ka feewi hoorema kañumen pour mbima sah no mbaɗɗani no feewi kañumen mbawata wadde widema noon non kamɓe kay ko yoɓe jiiya eɓe bonnita soɓe kaldani kunude eɓene kalda guite walla meɗe ɓañamade goɗɗum e goɗɗum won hen yimɓe ko noon mbay te noon an no moñohoto an mo bonnitto sa ƴeewi so darima taw ko an ɓuurima foof ɗum noon wadde goppen Ñoore kadi an o ñohowo ala fonno waccade hoorema ganda Ñoore moƴƴani ganda kadi mo jimɗa ala bonna tew muɗum ngu on ko neɗɗo hono ma pondata koye hoorema sa ɓornima hande ko feewi a yalti jiɗɗa ko wiyete ko mbaɗɗa ko no feewi sa fuuɗima ko noon sa moorima ko noon hayso woni ko ɓinguel ma tokosel sa ɓorni ɗum a looti ɗum yalti boon a yiiɗi wiyede ijjam an kam mo lolma an kam mo wommandani ɗum noon andu wadde an goɗɗo bonnata kañum ne yiiɗi kañum ne kone ɓumno ɓerde meɗen goppen Ñoore Ñoore woni ko moƴƴani go an mo ñohota o so tawi on waɗi ko boni noddumo ho ara hoto haalamo e nder yimɓe so ɗum hay goto yiiɗa ene jooɗi e nder yimɓe ala ɗum kaari ko mbaɗɗa ho ko ni non ɗum natti wadde sens gonɗa koye wiñude ɗum wona ala ƴeewa kone moƴƴum gonɗa koye wiñude gonɗa ko waɗa ɗum siiwol ha yimɓe foof ha jiiya ɗum noddumo ho ara so tawi min no ɓornodi wuttam ni fewani mbiya kaari arga e moɗo sohluma soit nder suudu ma soit nder bafe soit binnuɗon seeɗa ko mbaɗɗa ko fewani koni poɗɗa wadde koni poɗɗiɗa wadde tawa haalani ɗum e nder yimɓe mimo sikku ɗum woni neɗɗago tawa haalani ɗum e nder yimɓe nodda ɗum onon tan ɗiɗo aha min ko ɗum an ñohowo so tawi tan an ko hen dumiɗa andu battanema moƴƴani so ɗum to ɗiɗo tato to jooɗi foof so coynimama ara wiyata ko deƴƴe walla no mawɓe mbiyata ni batinana moole e leɗɗe andi ɗum woni ko moƴƴani surtout an debbo sa yiiram woni suho hen woni mawɗo hen dentoɗe ko way noon sa andirama an ka ñohowo walla ka penowo min sa ariyama haalniyam moɗo jogui droit nodduma gara jooɗɗa mo kalta e muɗum o on ara jooɗo kaari kaari wi ham ni hoto gacce hoto goni hen so ɗum an ko an haali sa waɗi noon oɗo hande a wattimo noon janggo tan so ɓooyi so tawi ko neɗɗo kay mo oppu ɗum noon goppen Ñoore woni ko moƴƴani neɗɗo won ko foti wonde hakkille muɗum wonko foti wonde meccal muɗum taw wona Ñoore won hen ɓe ganduɗa hande so tawi tan wiyama hande ko aljuma kamɓe garoto e satalla yaade nde salligo ƴetta kaala muɗum fiɓa hen course muɗum faye juma taw noon kañum hayto juma to wonto tan sa rentaki mo joddi o wonmo wone tew muɗum goppen ɗum ɗum wone meɗen so ɗum hande wonko heewi hande neɗɗo foti titorade e neɗɗo foti waɗde comportement taw wona Ñoore ɗum noon bandiraɓe goppen Ñoore wonko gueɗe kewɗe nanɗo hen an ala moƴƴe hoorema ala wiya an ka julɗo ala yaaha juma ala yaaha jamma ala yaaha galle seerema a yiiɗi fewde hoorema aɗa yiya suha e ma barkinoya janggo e jaam wadde an hoto ñooɓ ɓiɗɗo jananɗo hoto bonnu ɓiɗɗo jananɗo feewe hoorema te kadi ɓe mbiya kadi sa yiiɗi ɓesgu ma feewa walla an e hoorema peewa il faut pewna ɓesgu janangu no pewnata ɓesgu janangu sa yi ɓiɗɗo jananɗo ene wayi no boniri an noddumo ho ara ɓinguellam yiiɗa mbayadani hen hanki a waɗi ni hen heccanka waɗi ni hen walla no jaratani walla no ɓornotoɗani walla ko kalata ko ɗum moƴƴani saɗa waɗa noon ɓiɗo hay on e hoolum mo andu min de oɗo yummiraɗo ene yiiɗi kadi ene jaaɓi kadi jibinde o jibinanima ɗum kono mo jaaɓi jibinde wonno no waɗide kam conseil ni hayɓe gondumi e nder galle mbayan noon so tawi tan a waɗa noon ɓiɗɗo janan an ɓiyo so yalti wuuro ngo walla so monɗo e wuuro ngo so tawi o waɗi hunde ko boni ka tinani ma yimmo goɗɗo ma waɗi ɗon remplacé ɗum no wadde bande am garten hakkillaji e koye meɗen ganden no kaldeten e koye meɗen ganden no kalten e sukaɓe men e suhaɓe jannanɓe e woɓɓe woɓɓitiɓe kalmo jiiɗa waɗi ko boni foof tan sibu Allah noddu ɗum ha ara sa ari kalda e muɗum e dow teddugal e dow respect taw kadi ko kalta ko kadi guittuɗa ɗum kadi koye ɓernde ma taw kadi goɗɗo kadi tinani
so ɗum so goɗɗo tini hen hankadi wonti Ñoore so goɗɗo tini wonti Ñoore won hakkunde ma an tan mum tan Allah mo wona tan on tako on waddi on taxaw bandiraɓe ko ndeɗo yewtere hande gaddanomi on Allah jarama on jarama min jiidande moɗon ɗo e Winndere-tv Ummi Siba mi salminima mi juurimama bandira so tawi wonko oñi hen gande ko yam so tawi ko feewi hen ko koto Allah so ɗum neɗɗo timmani timmina ko joom baɗe baaɗo min dokka on rendez-vous ha saaha goɗɗo inchallah ɗo e Winndere-tv